irimbo o ɗo wi Allah ɗo tan jaygol iwi dow ñaamimo ñaami ɓiɗɗo on ɗon tan ɓe mbi feere men boni hanti wonti kay Allah kay a suusa kay haalde haala mum nelaaɗo noon aɗa waawi innirde inɗe mum sallllahu alayhi wa sallam kanko omo jogii inɗe ɗe ɗe ngannduɗaa ko Allah anndi inɗe ɗe enen wonɗe ngannduɗen wonde Allah anndi men tan tati inde ma ko capanɗe jeenayi jeenayi ɗe ɗene kadi woni ko ngannduɗen wiya ko capanɗe jeenayi jeenayi ay temedere nde won sirru woni ɗon Allah nana ɗon nden ɗon inde wattaka heen nden itta wonano ko capanɗe jeenayi nden timminanno nden noon itta nden noon kanko heeroyi ɗum waɗetake heen hay gooto a jogotako nden hay gooto sirru ala heen ɗum woni kanko sallllahu alayhi wa sallam yimwoɓe mbi kala ɓe jim yimɓe ɓen jimi haɓe kaljiti jimmo goto wi onon on jimat mbindon turoɗon ha tampon ha dahaji mon gasa ha hunde fof gasa tawa noon ko ɗon puɗɗi ɗo tawa ko ɗon kadi woni fuɗɗorde ɗum fof ko annabi sallllahu alayhi wa sallam e jamma o noon kala ɗo juulɗo woni mbeɗa sikki hay heeseɓene mana no wawi taw no gurtina mbo sabu ɗo woni ɗo kala biyowo ko juulɗo no foti wurtinde mbo kala kadi jedduɗo jamma o walla jedduɗo nelaɗo sallam ɗum on woni alhaali mum bonata kala mo ngannduɗaa gañɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi mana abou jahli hen mbiya ko nelaɗo wiyama sa yii ɗum anduma harmi jayngol ko tawa a yimbo a gonɗinimbo a yiiɗimbo kono noon ay ɓen jiyani Allah jiyani nelaɗo gonta yiide Allah gonta yiide nelaɗo yawmal qiyamati e aduna ga ɓe jiyata nelaɗo ni wona yiirude gite ɗe ɗo ala ko yiirude guiɗe mana guite becce ɗe wona guite ɗeɗo ɗe kucciɗɗen ko tawi ko ɗen tan aɗa yiyambo ni gandirɗamo tan ko Muhammadu gonnugel ɗo alyatimewel walla gonnugel ɗo tawi mana kajawo ɗum mana joni soko ɗum jiruɗambo a dañata moƴƴere aduna ila akhara ɗo gueɗe fof ko raɓɓiɗi hen sa wi aɗa haala nelaɗo tan a juumat kala no mbiɗa aɗa haala makko aɗa haala ɓuure makko a juumat a wawa yettade mana ko Allah haala kabaruji makko ɗum woni noon tinoɗen ɓe mbaɗi erango minen kam ɗo to Sinthiou Penaka ɗo min goni ɗo e wuuro amen ngoɗo ngo ngannduɗaa kañum woni lasli fof kala ɗo nanɗa mana mataw hay cabaalo sa nani wiyata ko jeyami ko Sinthiou Penaka waɗi noon kala ɗo jiiɗa biyowo min komi boɗaɗo woɗaɓe ne keewi ina keewi tabarkalla kono waɗi ko leƴƴi kono noon sa wi kam boɗaɗo tawi tan wiyama boɗaɗo hoɗon jeyata wiyata ko Penaka Penaka one kadi ɓe kaali sirru holko waɗi wiyede Penaka kala ɗo neɗɗo yehe aduna hen tawi tan ko boɗaɗo wiyata tan ko Penaka Penaka hande neɗɗo so nani ɗum sikkata mataw Penaka ko capital way kono Dakar ni walla way kono Ouagadougou ni woni koye so dande goddoro neɗɗo wirtima ɗon so soynima juma o no wayi lartude ni wiyata ko so yi table ɗo woni Penaka an de wurnanami go mataw go ko capital mbeɗen ɗum ɗo ko Sinthiane heedi koye goddoro kono mbeɗen wuuro ngo ko a to mbeɗa sikki mataw ko foti kono sa are Nouakchott a wirtima ɗum tan walla ko wiye Nouakchott nani ko heddi ko to ɗum ɗo ko Sinthiane ɗum ɗon wiyete Sinthiane Penaka eyyi ɗum noon yo Allah yo dartanimo wuuri kadi amin oɗon jarlo oɗon jaafo jaafima mana joni yo Allah rokku en wattude ni ko wuuri ene dendagal julɓe amin enen bijahi sallllahu alayhi wa sallam man jaaw huul jaaw man lawlahu lam yuhlak mbimi jomiraɗo wimi taganani hay hunde hooram so wona nelaɗo mbimi taganani hay hunde
horam so wona nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde waɗi noon nelaɗo nde o rewi Allah ko rewi Allah ko duuɓi ujunnaje 12 hen mana duuɓi 12 duuɓi 12 kañumen fof hen mana hijab fof wona ɗon fodde duuɓi ɗum Alhaji Malik radiallahu anhu goto e waliyaɓe men gandaɗo baɗɗo defte jimɗo nelaɗo elle kucciɗɗo e nelaɗo elle rumtumo o haali ceedisi hujjine makko o haali mana leli o haali banggue nano o leli o haali banggue ñaamo o elle ko tan ko noon o wayi defte makko fof woodi wiyetede mimiya moftore yim e wiyetede nuniya kayɗe sa ƴeewinde nde waɗata ko nun diinu no wayno leydi oyano wiyata ko mana ha joni walla sa ƴeewi sen ƴeewi tan Cheikh Oumar radiallahu anhu deftere makko wiyetede Safina nde hay goto wawa firde nde e ƴeewi mbi kanko nde ay nde waɗatane nde ko o ƴeewata ko ɓe mbi o ƴeewata ko lawhul mahfuz o waɗa hen ɗum waɗi inde mum faamitake ɗum waɗi inde mayre faami ɗum konko Safina neɗɗo fof ɗo woni wawa firde Safina kono ƴeew won firɓe ɗum firi ɗum ko ɓe Allah rokki in sirru honono mana ha joni ɓe Allah no heetina sirru mum weela fof ɗum waɗi nden deftere ƴeewi no nde wayi hawnade no nde haaldata sifa nelaɗo ƴeewi tan Safina no haaldata sifa nelaɗo ɗum noon ko raɓɓiɗi hen tan ɗon jarlo onon jaafo enen min ndu onon en mbatta enen dendagal aduna o fof eɗen duwono mana julɗo fof hassa tan dendagal kadi taɓɓode Allah nde eɗen duwono ɗum amma amin ya rabbi yo Allah rokku en wattu ni ɓuuri onon yo Allah ɓoyni on ɗo gonɗon ɗo yo Allah mana ha joni teddi noon yimɓe yo ɓooy jokkodirde e mon yon ɓooy mana ha joni findinde yimɓe ɗum ɗo ko mbaɗɗon ko ɗum weeɓani ɗum noon yo Allah wallu en walla min walla moon bi jaahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh